weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique goomu coftal balli takkusana yoni to sadel hayre mbara silla madina kaaƴe pawe ko on waktu yoni ha to haalirde matam e kabulaɗe kabaruji men coftal balli puɗɗortoɗen tigui koto dowla mauritanie kalen tigui haala 9e édition kawguel gorgol ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati to sénégal ma en bismo ceerno djiby dieng ko fayi e 18e journée ligue 1 mo dowla sénégal musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jaajnoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e amde nogas e jeegom mboye ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati no mbirnoɗen e gardidi kabaruji men puɗɗortoɗen tigui ko juncudi 9e édition kawguel guel diwan gorgol hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ñande nogas e tati mboye ko fimbo jabbino tuɗel fimbo foliɓe loggi ɗiɗi e gotel ɗalhaya e tokomaji mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga nande nogas e nayyi e mboya Sinthiane Padalal ko kañum tigui jaɓɓino Silla ko Silla foliɓe loggel gotel e ndiga Racine Club mo Kaydi ko kañum tigui jaɓɓino Gori ko Racine Club mo Kaydi foliɓe tigui loggi ɗiɗi e gotel ñande nogas e joyi mboya Wali Jantan ko kañum tigui jaɓɓino Magama ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Sangelo Bali ko kañum tigui jaɓɓino Likseybo Gorgol ko Likseybo Gorgol samtiɓe tigui loggi nayyi e ndiga ñande capanɗe tati mboye ko pottite pateɗe tigui l'imam sport de Keydi ko kañum tigui jogori jaɓɓade jinga jowol ma jaɓɓo Sinthiou Boumak ñande capanɗe tati e goo mboya ɗal haya ko kañum tigui jogori fottidde e fimbo caggal ɗum ma tokomaji jaɓɓo tulel ñande go setto Racine Club Racine Club mo Kaydi ma jaɓɓo Sinthiane Padalal Silla ko kañum tigui jogori jaɓɓade Gori ha joni keddotoɗen tigui koto dowla Mauritanie kalen tigui e ñalawma winderiyankore FIFA ñande nogas e tati mboye équipe nationale mo Mauritanie fettidino tigui e sili national mo Guinée ko équipe nationale mo Mauritanie fiɓe tigui loggi ɗiɗi e ndiga sen gummima to dowla Mauritanie ma en bismo tigui ceerno Djiby Dieng o haalani tigui ko fayi e 18e journée championnat mo dowla Sénégal on tigui ceerno Gueladio Sow no mbirɗani Ligue 1 sénégalaise ko yowiti e 18e journée fetti tigui oɗo week-end ene won tan noon ɗo ɓe ganduɗa kañumen goni union sportif mo Ouakam nene jokki tigui wondude e caɗele caggal kay nde ɓe gatti e élite woni Ligue 1 sénégalaise kamɓe union sportif mo Ouakam e ñalawma hanki o koɓe fiyaɓe tigui loggi nayyi e ndiga taw noon fiiɓe ko Casa Sport mo Ziguinchor ko wona ɗum ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni AS Douane hakkude muɗum e Sonacos mo Diourbel ko Sonacos mo Diourbel noon foli AS Douane e nder dingrol muɗum loggi tati e gotel hakkude Mbour Petite Côte e Guédiawaye Pro ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi Jambar ko kam jaɓɓino ñaari tari foli ɗum loggol gotol e liga Tingué FC ko kam jaɓɓino Stade de Mbour ko Stade de Mbour noon foli ɓe nder dingal mabɓe loggol gotol e liga hakkude ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Dakar Sacré-Cœur kam e ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni Jaraaf mo Dakar ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel ɓen ɗekki ndiga e ndiga ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Linguére mo Saint-Louis koko fiya e nder dingal muɗum loggi jeegom e ndiga taw noon fi ɗum ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni génération foot noon ko kam tigui ardi e doggol ngol ko yowiti e classement o toon to leydi Sénégal kamɓe noon aɓe jogui kene tolni e capantati e tati toɓɓere ene rewa mabɓe Sonacos mo Diourbel ene jogui kene tolni e capantati e ɗiɗi toɓɓere Jaraaf to kañum woni 3e ene jogui kene tolni e nogas e jeenayyi toɓɓere 4e o woni toon ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni e Stade de Mbour ene jogui kene tolni e nogas e jeeɗiɗi toɓɓere kam wondude e Tingué FC kamɓe ɗiɗi fof noon ɓe jogui kene tolni e nogas e jeeɗiɗi toɓɓere so tawi noon en kaali to less to wonto zone de relégation to woni toon ko ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni ñaari tali kañum woni 13e ene jogui kene tolni e sappo e nayyi toɓɓere rewi muɗum woni 14e ko Guédiawaye Pro ene jogui kene tolni e toɓɓe jeeɗiɗi ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni union sportif mo Ouakam ko kamɓe noon goni dadde kamɓe noon ɓe jogui kene tolni tan ko e toɓɓe tati ceerno Gueladio Sow ko ɗum tigui woni ko kennuɗen tongude ko yowiti e 18e journée Ligue 1 sénégalaise a jarama ceerno Djiby Dieng ha joni keddotoɗen koto Sénégal jeen ha to Matam e kaggulaɗe kalen tigui e quart de finale kawguel maire mo Matam ñande aset nogas e tati mboye
réveil ko kañum tigi fottinno HLM ko HLM Foliɓe loggi ɗiɗi e ndiga ñande alet nogas e joyi mboya kawral subalo e yooli danga mo jammel mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga caggal ɗum ɓe jeehi tigi faw petta yooli danga mo jammel ko kañum tigi Foliɓe loggi joyi e nayyi hande kawral FC no fotno tigi huccidde e tantaji kono kawral FC yalti tigi kawgel ngel wona ni tantaji tigi fartange ngam tigi tawtoreyede miñiraɓe jaɓe hatirde janggo so weeli Allah naayo mo nawel fettita e danema demi final uji ɗi ko ñande capanɗe tati e capanɗe tati e goho mboyo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati sen gummima to dowla Sénégal ceerno Djiby Dieng kalen tigi haala pottite ceylagal juɓɓinade ñande nogas e tati fayi ñalawma janggo tigi ceerno Gueladio Sow Allah jarama no mbiruɗa ni pottite cihilagal kam e keblanogol kawgel windere jogolgel wadde to dowlaji Russi e nde ɗo hitande nde gonɗen waɗino guila ñande aljuma ha fayi ñallagal hande ha fayatma ñallagal janggo garten noon e jincude aljuma ndi ɓeɗen ganduɗa kañum goni kippe mo leydi Sénégal kam huccode noon koye Ouzbékistan ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel Maroc kam e Serbie ko Maroc fooli Serbie luggi ɗiɗi e gotel Portugal mo Cristiano Ronaldo huccodirno ko équipe mo Égypte mo Mohamed Salah ko Cristiano Ronaldo kam équipe muɗum Portugal poli Égypte mo Mohamed Salah luggi ɗiɗi e gotel Pologne mo Lewandowski koko fiya taw fi ɗum ko ɗoɗen ganduɗa kañum goni Nigéria mo Victor Moses loggol gotol e ndigga ɗoɗen ganduɗa kañum goni Tunisie ko kam tigui fooli Iran loggol gotol e ndigga hakkude Mali e ɗoɗen ganduɗa kañum goni Japon ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel ko wona ɗum ko Côte d'Ivoire hakkude mum e Togo ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi Argentine ko kam huccodirno e Italie ko Argentine noon fooli Italie luggi ɗiɗi e ndigga ɗoɗen ganduɗa kañum goni Allemagne hakkude mum e Espagne ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel Pays-Bas koko fiya fi ɗum ko Angleterre gotel e ndigga Russie leydi jogorɗi jaɓɓade kawgel windere jogorgel wadde e ndeɗo hitande gonɗen Russie noon koko fiya e nder dingal muɗum e yesso public muɗum taw fi ɗum ko Brésil mo Neymar luggi tati e ndigga cifmen noon Neymar kanko tawaka ngal ɗon pottital ceerno Gueladio Sow ko ɗum tigui woni ko kemnoɗen tongude ko yowiti e pottite cihilagal bannoɗe e ɗeɗo balɗe jawtude ceerno Djiby Dieng ɗo to kalaten Bulgarie nani fettida e Kazakhstan Finlande nana fettida e Malte Albanie ko kañum tigi fettitta e Norvège Portugal mo Cristiano Ronaldo ma jabbo tigi Pays-Bas jamdi sappo e jeetati pawdi hojomaji capanɗe tati ceerno Djiby Dieng payen tigi e pottite ñalawma janggo woni talata ma wat tigi e pottite ko yowiti e keblanogol kawgel windere jogorgel wadde toon to dowlaji Russie no mbiruɗen ni ma tippo mo leydi Sénégal huccodir e leydi Bosnie ko nonne kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni Iran ma huccodir e Algérie ko wona ɗum ko ɗeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni Serbie ma huccodir e Nigéria Russie kañum huccodirta ko e France Kosovo ma huccodir e leydi Burkina Faso Tunisie huccodirta ko e Costa Rica ko nonne kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Côte d'Ivoire ma huccodir e Moldavie Grèce kañum ma huccodir e Égypte Allemagne kañum huccodirta ko e Brésil Italie ma huccodir e Angleterre Maroc huccodirta ko e Ouzbékistan ko nonne kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni Espagne ma huccodir e ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Argentine mo Lionel Messi ceerno Gueladio Sow ko ɗum tigui woni ko kemnoɗen tongude ko yowiti e pottite cihilagal Allah jarama ceerno Djiby Dieng sen gummima tigi e pottite cehilagal ma en bismo tigi mawɗo Suba Diaw o rokka en tigi yiyande makko ko fate barode teddugal ɓe dowla Sénégal Gueladio yo Allah hokki balɗe cuuɗe yo Allah hokke kadi ko gonɗa e dow mum ko kadi Allah waɗanma hen jaam Allah fewnuma renma rena ɓesguma ya barke nabi Rasulullah sallam ka neɗɗo moƴƴo kadi vraiment affaire Aliou Cissé yimɓe fof ne ndeni par ce que Aliou Cissé kadi aussi ko neɗɗo expérience ko neɗɗo mo gandanɗa waɗi coupe d'Afrique waɗi coupe du monde donc mboɗo sikki tan hulɓinaki par ce que sukaɓe kadi wayi kono ko kay juuɗe makko gonnooni par ce que équipe oɗo wonno équipe junior mo gandanɗa mo nananɗa jeux olympique o yeehi toon ha gandanɗa o waɗi toon golle mawɗe e ko on équipe noon hannde mawni o jogiiɓe te kadi sa yi hanki e match moɓe mbaɗi 1-1 o ko match technique par ce que ko match sukaɓe koye maɓɓe ɓe ndenti par ce que hannde so yi ha gadi a welama aligné ko équipe nationale gonɗa aɗa fayi coupe du monde an e hoorema joueur tu es méfiant par ce que aussi holko heewi lakkinaji a watta ɗum par ce que aduna fof nani yebma par ce que ɗum ɗon to jettiɗa ɗo to sukaɓe ƴettiɗo kam vraiment ko ƴettuɗo Allah no fewi te kadi match Bosnie o janggo sa ƴeeɓi ɗum
ma andu équipe nationale o holto fayi par ce que hanki ene wawi wonde amalgame no wiyete Koulibaly en kala ko jogono à part oɗo goto Kouyaté ene kañi on kam ruttinima club mum ne safre mais ko heddi ko fof nan ɗon mbo sikki contre Bosnie ko on équipe tiɗɓe pawat pour ƴewde kadi toɓe tolni par ce que aussi saɗa yaa coupe du monde kadi il faut que vraiment ƴeewa to tolniɗa kadi ƴeewa kadi daña équipe type mo gandanɗa ɗum foti yaade ko ɗum ɗon kadi galajo barkintomi e ma kadi yo Allah junna juuta a jarama seydi Sow. amin seydi Diaw ha joni en certani mawɗo Suba Diaw hol yiyande maɗa e football africain. ko yettude Allah kadi juurat nela sa sallam football kam vraiment pour mi haalanma ko jubbantuma ɗo ko tan e équipe aji mawɗi ɗi Afrique actuellement ni surtout hande Afrique vraiment eɓe latti nder monde par ce que ƴewata hande ko firsat ɗum ko hande oɗo coupe du monde jeehowo baɗowo ɗo en 2018 oɗo so tawi hande Allah wallima a yeeɓimo ma andu Afrique ene jogui jaɓɓal e nder Afrique e nder monde par ce que aussi parce que ɓe mbaɗi avancé wi la coupe d' afrique aji ɗiɗo ɗiɗi ɓennude e no football waɗi relevé ni bon holli tan kamɓene holtoɓe jubbi te toɓe jubbi ɗo kadi koye koyngal moƴƴal ɓe jubbi te kadi Afrique koko yarata yeeso par ce que ko heewi en joni ko professionnalisme kamɓe a jene jour aji ɗiɗi jour aji tati ɓe ganduɗa nan pette France walla nan pette Belgique walla nan pette Italie walla nan pette Espagne ɓeɗon joni so tawi Allah artiri ɗumen club aji mumen holko addata holko ɓeydata par ce que ko ɓeydata ko kadi ko ɗon ko yeeso tan fayi te kadi sa yeeɓi hande oɗo coupe du monde oɗo garowo ma andu kam Afrique kadi ruttaki caggal Afrique ko yeeso fayi par ce que ɗiɗo coupe du monde uji foof ɓennuɗi sa yi Afrique ko waɗi hen ko yettude Allah par ce que ko arat kala ko foɗete taƴani arat par ce que a yi Nigéria oɗo o yawnaki par ce que ko jogorɗo dañde hunde e nder coupe du monde oɗo aro Sénégal aussi yawnaki par ce que ko équipe mo gandanɗa ne wawi yaade yeeso par ce que ne wawi yaade par ce que équipe d' attaque e équipe défense ene wawi dañde hunde e coupe du monde o Nigéria kam vraiment ko équipe mawɗo sa yi fay préparation ngaji makko ɗi yaara mone joude équipe aji mawɗi comme no Argentine ni Argentine aɗa andi Léo Messi ko toon woni te Léo Messi vraiment sa yi hande équipe makko yeehi coupe du monde te ko faydagal e amalgame muɗum jogui o woni joueur aji ɗi gandanɗa kadi kala ko waɗi fayde nder Europe e nder Amérique walla nder Italie ko Argentin te kadi vraiment eɓe kollir koye mabɓe kadi ko faade ko arat ko kadi enen Afrique vraiment ko yeeso tan paaɗen par ce que sa yi hande Afrique yiyandema e Afrique football ko guila de temps no mbimami ni 68 Asmara wonde ne ara Cameroun nani ko équipe mawɗo hakkini sa yi hande Cameroun yahani coupe d' Afrique gandanɗa football waɗi avancé par ce que Cameroun wonduno koye poule koye Nigéria ene wonde équipe aji mawɗi comme no Zambie ɗan ɗum ɗon fof kam so tawi hande an ƴetti coupe d' Afrique ari e poule pour mbawa yaltude gandanɗa Afrique ko waɗi avancé par ce que a wini champion d' Afrique a woni e poule pour yaade coupe du monde mo gonduɗa o hay arani hay coupe du monde hay coupe d' Afrique arani terminement donc holli tan ko football Afrique vraiment ne yaara yeeso te kadi onon oɗon jogui avancement e football surtout équipe nationale motan mboɗo siibaɓe no fewi so Allah mboɗo siibaɓe no fewi mi anda kam ko joga e club aji kono noon kam équipe nationale o liggama fewnama te kadi jaare yeeso kadi mboɗo ñaagui Allah kadi musen kam e Sénégal dowlaji ɗiɗo ɗiɗi kam ko gotum te kadi kala ko foti fewjede ɗon kadi sene walle yo darane yimɓe gonta haɓɓere wotere yimɓe gonta yolde wotere yimɓe mbawa fewnude yaara yeeso Sénégal e musen ko gotum yo Allah wallu yo Allah fewnu kadi yo Allah hokken équipe aji national ɗum moƴƴi dari bawɗi hande addude ɗo coupe d' Afrique addude coupe du monde uji ya barkine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a jarama mawɗo Suba Diaw ko ɗo tigui jogorɗen uddide kumpital men ñalawma hande o jottorade wonde e kabaruji men mawde 30 Mboya ma Saydou Ba aran en hen so weeli Allah hade nden en jetti kala mo ganduɗa wonde waɗino tigui junggo mum ha kumpital ngal wawi latade guila wonɓe e diwanuji ɗi ha e haralleɓe men ɗo e nden yo jaam Allah jogo mon jogo min gonen e jaam.